ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jayga subalo e nder galle Hammadi Diba ko on waktu yoni ha to Ali Wuri e nder galle Ifra Karfaso e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ñande alet jewtuɗo henno caggal laana juwnoka toon to tufɗe ɗe mbuura ha hande kay goɗo henna ma ene jokki wukkide ɗin ɓalli taw ko ɓen yoolinoɓe hen hanki o tan limore nde ɓeydima no fewi kene foto wonde 35 ɓandu woni ko yiita hen oɗo saaha mo goni ko sunare mawde tawete toon to Mbour kame Sénégal kala to leydi Mauritanie laamu leydi yurnitima koɗagu e nder leydi muɗum teskede oɗo saaha leydi Mauritanie wonti corduɗi kewɗi ɓen natoɓe leydi ndi won hen ko ɗon ndewata faade leyɗele goɗɗe woni hen kadi ko ɗon goni dadɗudi mumen oɗo saaha fandare leydi Mauritanie ko yidde andude kewendi hoɓɓe taweteɓe nder leydi mum en ketto musidɗo men Haali Abouba ha to leydi Mali Imam Banjogo Tarawore hande o weddama e nder kaso ɗum ko caggal wajumo o wajino ko fate banggue ɓen rewɓe koninkoɓe armé leydi ndi comci mumen wo holliti wona comci diina l'islam wa arti e ñingde hen no fewi ɗum jeeyi sababu noon gullitali mbaɗa e makko ñalawma hande o nannama toon to kasomo Bamako kabruji men maɗa ina hatto Guinée Conakry Côte d'Ivoire Libéria manje hatto Libye Tchad kame RDC Congo joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo meɗen Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo rendude sunare e dendangala bandiraɓe julɓe kala Hawa jibinaɗo so to France ko ɓiyuma duttiɗo Dieynaba Molela so to Casamance ko ɓiyuma duttiɗo Amadou Juggal so to Ali Wuri ko ɓi duttiɗo Kumba Jadduru so to Sadela ko ɓi duttiɗo Seyni Karfa so to Ali Wuri ko ɓiyum cawdiɗo duttiɗo Ifra Karfa so to leydi France ko Isuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo Ali Wurinaɓe Guijilonnaɓe Sadelnaɓe Wuddurunaɓe Keɗelenaɓe nonne kadi ha faynma Dondu kame Guiraye naɓe kala aɓe ngullo dendagal Mauritanie Sénégal e dendagal julɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo Juggal Ali Camara yalti aduna koye jamma beɗɗoɗo henno yaltiri aduna ko duuɓi 80 ɗon ɗo Ali Wuri ɗo koyoɗo henna takkusana o wiraɗona jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Haabou Diallo nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomal janna kankoye dendagal mayɓe julɓe kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelda duwaw ceerno Ifra Karfaso kame joom suudu muɗum eneɗo henna ustare Ifra Karfaso jettinɗo henna a ɓattake o Docteur Bayela Djibril Diallo bittowo leɗɗe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala Docteur Bayela Djibril Diallo bittuɗo leɗɗe e safaruji fina tawaji men rutti kadi witti yogay ñabbuji ha heeɓi kollaɓi wonande ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ɗiɗo henna ñabbuji kala Docteur Bayela Djibril Diallo jogii ko pharmacie ji mum jaaduɗi e jamanu ene tawe hen siroji leɗɗe e caabune e gueɗe goɗɗe kala sa jokkudiri makko tan ma humpito hen ko ɓuri labde Docteur Bayela Djibril Diallo holliti ene safra yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno prostate ñaw kawniɗo tampinɗo hande windere nde kala omo safra kadi tension ngabbowo e jippotoɗo kala
kala jabeta no wori no kala omo safra ɗuma joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude so tawi ko caɗele rafi omo itta ɗuma ha laaɓa ha daña ɓesgu e ballal jomiraɗo gorko ngakkaɗo diƴƴe ko wayno maniyu walla caɗele goragu kala mum de kanko docteur Bayel Djibril Diallo wo holliti omo jogui hen humpitoji labɗi ceera docteur Bayel Djibril Diallo hande o holto tawete wo tawete koto Mauritanie Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sa ari ha to legal PK9 ko ɗon wo tawete woɗɗani station star sa ari ha ɗon ɗoɓe mbiyata dernier poteau sa noddimo tan a heɓaɗe makko ko laaɓi kanko on docteur Bayel Djibril Diallo sa yiɗi hebde ɗum to Mauritanie to mbatta ko 48 76 36 81 walla jokkodira e Dieynaba Bayela mbatta ko 41 60 41 11 76 49 so tawi noon koto leydi Mali Bamako legal biyetegal Sira Bougou ene tawi ɗon Aminata Sow on jokkodirta pharmacie makko jaaduɗo e jamanu ene tawi ɗon so tawi ko tongode wonande on Aminata Sow to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 13 41 81 on noon on pharmacie tawete koto Bamako to wiyete Sira Bougou so tawi a ari ha to 9e arrondissement police ɗo woni ɗo sa noddi tan ma o wiye mboɗomi musidɓe tedduɓe docteur Bayel Djibril Diallo e dow meɗen ceerno jibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yoga e ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenni ɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete hande o ceerno jibisi wettiyanke yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno jibisi ma a wi alhamdulillah ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane 13 rafi won hen 19 won hen ma yaltinane ha 100 ñaw kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tongode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tongode leydi Mauritanie 47 22 80 84 minni ko ene tawe to Nouakchott ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tongode ceerno jibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno jibisi e dow moɗon gorel te ko aadiyanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadiyanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque
ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗum kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e gosil to hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sar ceerno Haali Abdoullahi Sy hanki o e gardogol sohna Aminata Guisse ha toon to wendu Bosoyaɓe yamirore nden fedde hanki o c'était timmuɗo iwi toon to wendu Bosaɓe yeehi ha toon to cuuɗi men dulmaji dembe to galle ceerno Alpha Djibril Kane ngam nawde toon yogay leese e ko nandi hen kala ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji ñalawma janggo o taw kadi koye sawtuji ɓen yanoɓe yadunoɓe oɗon a délégation kala keddorɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to Mbour ko sunare mawde ha hande jokki wonde toon rewɓe hewɓe hande o kokon donki deeje woni hen daari koye ɗeɗo hen tufɗe ene daara ngoɗo hen maayo moni kala ɗamini Allah yo beele ɓiyum yalta e ngo maayo ene wuuri ene haalda e muɗum ɗum ko caggal ñande alet jawtuɗo hen o kan laana julunoka kene tolno temedde ɗiɗo neɗɗo hakkude rewɓe e worɓe kame sukaɓe kala yinnoɓe faade toon to Espagne ko kan laana yuwi guel nden noon koye jiilaw mawɗo wonno ko yimɓe nogase joyo mbawi faabede hen ɓenne guuri kono ko heddi ko kala ndiyam moɗi oɗo saaha kala noon maayo ngoni jokki wukkidde ɗin ɓalli ɗi galda e wonkiji mumen ɗum ko caggal nde ɓalli jeetati jiitano kono jamma hanki o ha fayi subaka hande o sapeur pompier yiiti ko ene tolno 35 ɓandu ndu alda e wonki ɗin ɓalli kala oɗo saaha nawama to hôpital morgo ce hôpital mo alhaji ceerno Mansour Baro toon to Mbour oɗo saaha mo gonɗen noon hewɓe kay goni koye sunare mawde no feewi caggal jologol kaɗo hen laana ko wala ɗum ko capitaine kan laana biyeteɗo Cheikh Sall hewɓe noon kollitino ko dognoɗo wo nangoya koto ceerno makko mawni ko biyete Alhaji Sall holliti ɗin konguɗi godani
caggal nde geɗe ɗe mbaɗi kañum kay nangue jungo makko wimo arje hen to police nawa hoorema laɓɓina hoorema jeeyi sababu noon o nawi hoore makko to police ɗum jeeyi sabam tawi e juuɗe police caggal ɗin loskoji wo holliti kanko hoore makko sukaɓe makko nayo ene gonno e kan lana e ballal Allah noon o wawi fabade ɓeɗon sukaɓe sehili makko noon tigui rigui jungo makko ñaamo sukaɓe mum kañumene koyemen ne gonno e kan lana on sehilajo kame sehila mum kala kame ɓiɓɓe mum keddima e kalon lana ɗum noon lawɗini nden haalande walla nde mawni ko gorko mo yaadi toon to police to ko wana ɗum konon gouvernement leydi Sénégal neli toon sete gam yettinude duwaw ɗum ko batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi hono Bassirou Faye neldi duwaw wonande kay ɓen ustoraɓe e ɗeɗo hen nallaaɗe taw kadi ganduɗa ko juuɗe toon to a Mbour ko wona ɗum ko noon gartaten koyoɗo hen accident musɗo bannoɗo taw kadi ko sara wuuro wonande Jama Fall ene tawe nder Bambeya jagorɗo Yangara mo leydi Sénégal woni Malick Ndiaye yaltini haalande mum holliti maɓe ƴettu peeje mawɗe no feewi gam ustugol ɗiɗo hen accident ji hewɓe noon e ɓiɓɓe leydi ndi kolliti kala nde accident waɗi mamin ƴettu peeje ɗen peeje hande ala kala ƴettaɗe yonti ndeɗen peeje ƴettete beele kadi wonande yimɓeɓe ene gona e jaam ha tenti noon ɓen jeeloɓe auto ji ne ɗanno nde tawno hande o ko ɓuri hewde ko sukaɓe dognata teni kadi taw nedi ndi ne ngakki walla ni joomum hoolo mbawka mum e cuusal mum e oto taw ganduɗa won jello e oto goɗɗo suusa wonki mum ne hen nde tawnani ka joɓaɗo poɗɗa ko ɗoftade ɓe nawataɓe jaara jaam jaam yaadu jaam jaam haadata yettade kanko jagorɗo o holliti on bis guiwnata Dakar toon to Pikine Icotaf ene fayi toon to Diourbel ko on bis dogannoɗo dogdu sattudu hedde wuuro wiyetego Jama Faala ene tawi nder Bambey o yinno noon ko dublade oto goɗɗo hawrede ko oɗo hen camion beena carsuɗo ceenal ɗi natodiri on oto jolnuɗo yimɓe ne wanno bombon gaz nder mum jeeyi sababu nden fettande ɓen mayɓe hen 16 dañi sumde cumgol mettugol no feewi 9 victime ken wona 36 neɗɗo mbawi gañade hen hen nogasena ene tampi no feewi ene tawe eɗin cuuɗi Safara jagoɗo holliti maɓe ƴettu hen peeje mawɗe no feewi koyeɗen peeje noon yimɓe Sénégal naɓe ɗamini kay hande o ɗen peeje nde ƴettete ko wala ɗum ko noon mawɗo lendi erima ɗo hen ɗo mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam yonti ɗo moni kala ne ƴeewa bisuji paaɗi guure mumen nde yimɓeɓe ɓurata kay wonde jaam e kisal ɓen dognoɓe autoji ɓe nde ɓe jarata ko wiyete jaam mawɗo leydi Sénégal juuli tisbar hande o toon to Madina Baye Kaolack guila noon wo toɗɗa nogas nayi lewru mars e nder ndeɗo hen hitande hande woni jilluma ko gadingu faade toon to région mo Kaolack Madina Baye jaɓɓima mawɗo leydi ndi o dañi joɗorede Serigne Mahi Ibrahima Niass ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴi no feewi ha tenti noon ko fate oɗo hen jamma tijjaɗo jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama jogolɗo wadde ñande 15 ene jofi 16 duɗo hen lewru ndu gonɗen kono kadi laamu ngu ƴetti peeje mawɗe to banggue diƴƴe e leela wala e siiɓade diƴƴe taweteɗe nder wuuro Kaolack ko noon kadi laɓɓinde Kaolack e gueɗe kewɗe kala kanko Basir o haali hen haalaji kewɗi ma en gartoy hen mawoya ha toon to Thiénaba kame jasan kala ɗum noon koye galleji diine ma waɗɗum en jilluji mum ñalawma janggo mo ɗamina toon to wuuro teddugo woni a tiwa wona suudu sarɗeji ndu leydi Sénégal Amadou Mam Diop kam ardi nduɗon suudu heeɓi ɓatake gewɗo e mawɗo leydi ndi oɗo saaha beele ñalawma janggo 12 o ma firte nduɗo hen suudu sarɗiji leydi Sénégal walla ala ɗaɓɓade mawɗo leydi ndi kay ko disodirde hoorejo gardiɗo suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal on noon bal woni koyɗe wonande hoorejo leydi ndi ɗin jabawuji kono kadi teskede kanko hoore jaggoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko beele ma o tawe ñalawma ɓawo janggo aljuma o toon to suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal gam hollirde ɓiɓɓe gendi leydi ndi kuccam golle mabɓe walla ala ko wawi wonde kala oɗo saaha kam ne ɗamina ma o tawe toon to suudu sarɗeji ndu leydi ndi Sénégal gartaten koye katgol jaltugol yimɓeɓe leydi Sénégal ha tenti noon ɓen taw kadi ganduɗa ko wonnoɓe e laamu jaltungu teskinde tan ko wayno Abdoulaye Saydou Sow ene wondi kadi Lat Diop kamɓe woɗɓe kala
yinnaɓe yaltu leydi kaɗama tumene gari ha ton to bowal laaɗi diwoje ngal AIBD ko ton dutina ha galleji men from civil walla mbiyen société civile o erima laamu jooɗingu nde ɗoftoto constitution leydi ndi nde ɗaccata yimɓeɓe jaaha e jaam e bellanteji men saabu hande ala kay justice gonɗo e leydi ndi joofiɗo peɗeli o ñaami halis walla goɗɗum woto ɓen jaɓɓu kuule leydi ndi yoɓe ɗacci ɓiɓe leydi ndi gona e jaam e kisal nde moni kala yahata no yiɗiri ni jeheten ko ha ton to Mboro ɓene goya deƴƴani ɓene ƴeewa laaɗene jaaha to Mboro ñalawma hanki o ko 37 migrant clandestin goni nangaɓe taw nanguiɓe ko brigade Mboro e wallodirde dadiɓe ɓe Tivaouane kamɓe 37 ɓe hen 16 ko Sénégal naɓe 15 ko Guinée naɓe ene hen jeyade to Guinée Bissau goto ne hen kadi Gambie naɓe ene hen Gambie naɓe ko wona ɗum ko kadi hen jeeyo ko rewɓe goto ko cukalel Gambinaɓe nayo rewɓe joyo e cukalel gotel ko ɓe hen mbawi teɓede nanga tottira catal kaɓatongal ko fate ɗeɗo henna ɗalle jeheten ko ha ton to Kédougou to ton paaɗen ton noon hande o ko kulhuli finoɓe e nder takko ngo maayo ngo Gambie ngam teskede ƴergol no feewi ko fate banggue wonande ngoɗo henna maayo ha nokkuji kewɗi kulana oɗo saaha mo gonɗen beele wona yolayre jogori wonde ɗin banggueji jagorɗo diƴƴe o wo erima nde yimɓe ɓurata wawde rentade kanko Cheikh Tidiane Dieye ndeɓe ndentoto ɓe ndena gese e galleji mabɓe kala to Darou Motsi caggal nde yaltini konguɗi gulɗi Diawa Cheikh Oumar Diagne faade Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ɓen mureteɓe taweteɓe toon to Darou Motsi kolliti mettimen ñalawma hanki o ɓe guddino boli kewɗi gam yidde wadde sitin e seppoji gulɗi Diaw ɗaɓɓande mabɓe kay ko on baɗɗo ngal baɗalo yo rewne lawol gendarmerie noon uddi demuɗe kewɗe gam hadde ɗiɗon seppoji jeheten ko ton to Wourossogui commune Wourossogui o saaha fandare mairie de Wourossogui woni Moussa Bocar Thiam ko umminde projet ji mawɗi wonande wuuro Wourossogui ɗum noon ko projet ji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi yidde wadde paveji e boli wonande boli Wourossogui ha ɓuura wonde jaam e kisal holliti fandare makko laɓɓinde wuuro ngo e ñantude wuuro ngo suuɗe ɗum ko fate paveji taw kadi ganduɗa ko paveji pewnaɗi karo tawne fawdiri e ɗiɗi non booli ha ɓuura kadi newnude ya gara e ndeka booli Wourossogui kala hande o jagorɗo ɓurɗo ñiŋede yo gayi médiaji e site uji hay réseaux sociaux kala ko jagorɗo thelal ɓallimo leydi Sénégal woni Ibrahima Sy ɗum ko vidéo jirriɗo no fewi on vidéo jirriɗo noon mo waɗi toon to Kanel ɗo jodino e militaji Pastef ɗum koye jillu hoore jaggoɗo leydi ndi ɗum ɗo jodino omo haala mo wiya kay kala mone ɗaɓɓa golle so addi CV muɗum maw namdo ɗum so tawi ka Pastef najo o ƴettuma sa wona Pastef najo o ƴettatama ndeke won amateur pilmuɗo on vidéo yirli no fewi oɗo saaha waɗi ñiŋoje mawɗe no fewi gendarmerie nationale mo leydi Sénégal kame police nangui ken tolno e 600 nagge ɗin nayyi noon giwi ko toon to Guinée Bissau ne wonde aynaɓe muɗum ɗum noon ɓe nangui ɗinam wi noon ko sous-préfet biɗen Ousmane Sané sous-préfet de Simanding Brasouk ene tawi nder commune mo Djoudougou ko on holliti ɗum o holliti ɗin jawdi natiri koye mbadidi rewani lawol teni kadi keɓani carnet vaccination ɗen daabeje gaga ɗum ni wonande hulede pelɓodiral hakkude aynaɓe kame remoɓe ɗum jeeyi sabaɓe nawta to banggue leydi Guinée Bissau keerol hakkude leydi Gambie kame Sénégal nokku biyeteɗo Gibaro mo jafoɗon nokku mbiyata Gibaro Amdallahi ko keerol ɗon noon nanggaɗon ko Sénégal naɓe ɗiɗo nanguira ko trafic drogue ko wona ɗum ko kadi won Sénégal naɓe tatto woɗɓe nangaɓe toon to bowal diwaje ngal Banjul leydi Gambie ɓe nanguira ko trafic drogue ma en gartoye oɗon kabaru ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pular e nder genndi ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie o saaha fandari mum ko ummanade ɗi corti
hoɓɓe natoɓe leydi mum woni hen ko ɗon woni daɗɗuji woni hen ko ɓennoɓe laamu leydi Mauritanie noon wawa faddade kala kono ɗo saaha kam ma ƴettu peeje kala koɗo gonɗo leydi ndi alay saago waɗa heptine walla ƴeewe feere wonde no waɗira ma en ketto musidɗo men haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hiire maɗa ceernam Sar Abdoullahi Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tengtude habruji men e nder leydi Mauritanie ko talata hanki o 10 lewru septembre hitande ujunnaje 2024 yeeso sarɗiyeji leydi ndi jagolgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccengol laamu o holliri tigui wonde leydi Mauritanie wona gardien keeri wona gardien gam rende keeri yoga e leyɗe tawi kadi ko leyɗe hoddiɓe o holliri noon wonde kay leydi Mauritanie gardienagal mum haaɗi tan koye rende keeri mum noon koye mbaadi haɓade ɗannede suuɗeru ɗanneɗe ndewani lawol foof noon koye yidde kay ɓeydude e rende sécurité mum e stabilité e intérêt ɓesgu leydi ndi kala kono noon haɗani noon kala nanggaɗo tawi kadi ko jinnoɗo wadde ɗanne ɗe ndewani lawol walla ɗanne woni ɗanne suuɗeru ma waɗe kay traitement tawi kadi ko hono no yamiri législation internationale tawi ko luwaji wondude e convention jaaduɗi e haqqe innama de woni de droit de l'homme leydi Mauritanie noon leydi Mauritanie nde wonno tigui position muɗum géographique leydi ndi to woni ɗo ko kañum tigui jokkodiri le nord et le sud woni banggue rewo e banggue hirde banggue rewo e banggue worgo ko ɗum saabi noon clandestin woni ɓen waɗoɓe ɗanne suuɗeru e kala saaha ene cuuɓo leydi Mauritanie gam kay soddude ɗon faade toon to dongre Europe faade dongre Europe ko ɗum saabi noon e kane teska e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe taw ko ummotoɓe leyɗele goɗɗe gam natude Europe ene keewi natirde e nder ndewde leydi Mauritanie noon ɓe kolliri tigui koye ndina mbaadi noon kay haɓade ɗanne suuɗeru e yidde andude kadi tigui hoɓɓe ne poti leydi ko ɗum saabi laamu leydi Mauritanie yamirino nde recensement wonande hoɓɓe ne mbaɗete limore hoɓɓe gande holno foti wonɓe e nder leydi he ɓen hoɓɓe kadi mbaɗa exigé moni kala nde taƴata kartal muɗum séjour e nder Nouakchott laamuɗo leydi ndi tan tewama hen kene ɓuura 130 ujunere émigré woni hoɓɓe taw ko wurɓe e nder laamorgo leydi ndi ministre o noon holliri tigui wonde e nder ɗiɗo lebbi 6 cakkitiɗi hoɓɓe tigui ɓe ndewani lawol waɗaɓe expulsé woni ruttinaɓe ha keeri leydi mumen taw kadi koye nder lebbi 6 cakkitiɗi ɓe jettima ujunnaje 10,753 émigré tawa tigui ɓe noon ɓe koliri ɗum ɓeydima no feewi ɓena taw ɗum ɓeydima no feewi so tawi ko yerodirama e oɗo saaha hitande rawane nde ɓeydima kene qime ha 14% ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassadeur fedde union européenne nuldi ambassadeur mum Kesopoul joɗantoɗo ɗum e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie omo wiye Joken Tasso Vilango ko gila joyi lewru septembre noon o ƴetti golle makko o holliri noon kanko ambassadeur kesso o holliri weltare makko mawde no feewi nulde demo kay yo ara joɗano fedde nde e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde mawo darono doole makko ponno kay yidde kay jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal gongal hakkude fedde union européenne e leydi Mauritanie to banggue noon to banggueji kala to banggue faggudu to banggue social e to banggue awa ha e to banggue immigration kala ha e fanno biteɗo hydrogène vert kala kanko monsieur Tasso Vilango ambassadeur kesso noon o jiibi ko Espagne najo saabu o jibina koto Madrid guila hitande 1996 omo jogui noon humpito expérience jaƴƴuno feewi tawi kay koye fannu diplomatie et développement ha e relation international kala o halfinnoma kadi poste uji kewɗi o lomti e oɗo poste noon ko biyeteɗo jeunesse noon kañum wonno ambassadeur fedde union européenne e nder leydi Mauritanie guila 2021 ha yetti 2024 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mokhtar Wula Ndiaye kañum woni hoore jagorɗo leydi Mauritanie o ardima batuta ko batu jagorɗe woni tigui interministériel gona batu noon ko yidde ƴettude peeje guila law haɓade e handade ko fati cumuji
cumuji ladde ngam kay rende durgoji e ñamde daabeje woni puɗi e kuɗi kala o holliri noon e ndera batu hen wonde kay alay sago ɓe mbaɗa ɓeto woni évaluation campagne taw ko hitande rawane nde nde ɓe mbanno haɓade kay ko fati cumuji on ɓeto gon ɓeto noon ɓe mbawa tigui suttade hen toɓɓe tawi ko toɓɓe teskade tawi kadi ko toɓɓe baɗɗe fayida no fewi ɓeɗen toɓɓe mbawa teskede kadi ko foti ittede o foti ɓeydede foof wawa ɓeyde hen o holliri kadi wonde darde ko fate haɓade cumuji ene noddi darde moni kala ene nodda hen guila ɓen wiyeteɓe les acteurs régionaux ha e locaux e wiyeteɓe communauté ji rural moni hen kala ene jogui hen darde mum ene jogui hen kadi responsabilité mumen e mbadi haɓade kay ko fate cumuji kanko Moukhtar Moule Ndiaye noon Moukhtar Ndiaye noon hoto jagoɗo o namdima nde o waɗante tigui rapport ko fate mécanisme noon puɗɗi ƴettede ko fate haɓade cumuji laddeji o rapport noon o namdima ɗum tigui on sohli ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade beele e nder jonde jagorɗe tijjade ɗe woni conseil des ministres tijjade ɗum ɗen toɓɓe ɗe mbawa walla o rapport ene wawa yettinede toon beele peeje kese ne ƴette gam haɓade cumuji ladde e nder leydi Mauritanie Sar Abdoulaye Sarr musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Diande Weltare TV ko ɗum ɗo wonno ko min ɗoɓen noon habruji men nder leydi Mauritanie e sowtol musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo Ghali Abouba golle ma jooɗi peewi hoore jagaɗo hollitiri ni ko noon tigui hirande ko jamma ñamete kono fewjete ko ñalawma ɗoɗo diƴƴe jokki jippade e nder leydi Mauritanie koɗo hen peeje ƴettete rende ɗe leɗɗe ɗi kuɗoli ngam koɗo woni gurdam daabeje e taaridi kala Ghali Abouba uddi kumpital men ɗemgal poye nder leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali police tambiɓe nden ka haɓade ko fate dorog ɓe mbawi teɓade taw kadi ko kaɓirɗe kewɗe no fewi ɗum ko caggal hitande yawtunde laamu leydi Mali ƴettino pellital haɓade cigarette biteɗo sisa mo ganduɗa hande sukaɓe rewɓe hewɓe kewi fodde ɗum yogay baruji kamene wondi kadi e yogay baruji kamen nokkuji kewɗi ko wayno won restaurant ji taw ko jertude baɗɗe ɓoggol a jomne fooɗa ne yaltina curki taw ko curki urki no fewi ɗum noon matériel uji kewɗi naggama toon to Kuccala ko wona ɗum ko kadi to Kuccala legal biyetegal la fila ko toon nanga kono ko yimɓe jeegomo mbiyama teeb kene fotto wonde capanɗe jeeɗiɗi appareil wawi tetede hen no wirno laamu leydi Mali kala nangaɗo ko teddi amande ma fawe e dow muɗuma gonnoɗo sarɗiyanke sur seɗinde leydi Mali gonnoɗo sarɗiyanke mo Bankassa woni Idrissa Malay Sangare biftanoɗo gila ñande sappo e nayya lewru ota maydu ɗo hen ndu kene fotonde nogas e joyya ñalawma omo woni juuɗe ɓen biftinoɓe ko hanki wo ɗaccita sappo nduɗo hen lewru andaka noon holko rewi ɗon hawo ɗaccita walla mbiyete ko ration walla goɗɗum ala tawa kala ko haalani haydara kanko kadi wonno tataɓo cukko taw ko fedde association tabital pulagu kanko Idrissa Malay Sangare andaka noon ko jeyno sababu ngol biftogol hanki noon yogay jayɗe leydi Mali kolliti accitugol makko ala kala kompital gongal keɓangal gaga accitede so wona wo biftano ko gila sappo e nayyi lewru uta ko hanki sappo ndu lewru o wawi ɗaccittede goɗɗo kay nangaɗo ko imam Banjugo a Tarawore bajotoɗo no fewi ɗum ko caggal e nder wajumo haalano hawo haali hen ɓornanteri rewɓe dadiɓe leydi Mali ko wayno armée leydi ndi ɓen rewɓe teniji ɗi ɓorntoɗi wona noon foti waddi hen noon haala ɗe ko wadi no ñinde armée leydi ndi jeeyi sababu gullitali armée leydi ndi rewna lawola hande o dari yeeso procureur tribunal mo Bamako o weddama to kaso mo Bamako siftinde ona wona ngol woni goo wo taƴananoma lebbi jeegom e kaso e nde tawno e kala saha ko bajotoɗomo haala woni gueɗe taw kadi gueɗe ɗe ne coomi jofade hunde nde ganduɗa so tawi laamu ngu hatojinani hen omo jokki yaɓɓude ɓe ne jirɗuno comme jar ñiŋore ni hen colonel Assimi Goïta ko hoorejo leydi ndi artirani juuɗe ɓole sifande mawde hakkude leydi Mali kame sina sifande jonde Mali heeɓi ken tolno e 22 milliards koppareje franc CFA
ngam wallide sinistereji mum ko fati bange ɓen jayyaɓe e ɗiɗo hen toɓoli jippiɗe nder leydi ndi ha waɗi ujunnaje ɓe ngalaɗo koɗi galleji kewɗi dirguiti pittali mbasa hen daabeji remro kala mum boni hen nogas e 5 milliards koppareji franc CFA ɗum ko hestitinde suudu sarɗeji ndu leydi Mali kam o sa holliti ɗum ko RTM jayde leydi Mali kanko on hoorejo leydi ndi janode toon to Sine yahani goto omo yaade finance on jagorɗo affaire étrangère on jagorɗo énergie kuɓɓam on jagorɗo ɗeɗo jagorɗe kala omo yadunoye mena to bange sifa ciifande kewɗe ciifaɗe toon to leydi Chine hakkude mum e leydi Mali to Guinée Conakry paɗena général Mohamedi Doumbouya jaɓɓama hande payodingal toon to bawalade waɗe Cheikh Ahmed Touré ko toon wa jaɓɓa ɗum noon giwnoɗo leydi Guinée gila goo lewru septembre yaɓani toon to Chine ko hande o arte leydi mum kono wonde nden ka timmu kana feewi jeeyi sababu kan nden ka siftini mon joyi nduɗo hen lewru wonno manditare garangal makko e lefol laamu taw ko fulno ko professeur Alpha Condé ɗum noon jeeyi sababu wonande ñalawma hande o nden kay kisal mangal saabu woni yimɓe jaadano hen hayso tawi woni won yaaduɓe ndeɗon mandittare candidature kanko on général Mamadi Doumbouya en addi haala mawka e nder leydi Guinée dawriyankoɓe hewɓe kolliti jonnani so tawi kay ko piɓɗo wonde candidat moƴƴantama won winoɓe ne mbaɗa noon wonti ko goɗɗum o saaha kay fandare tan ko so tawi transition makko gasi yo yiɓin sumgoji laamu ngu arta e juuɗe civil en ɗum ko caggal délégation cuuɗiɗo mo jayndi jayndiyankoɓe hewɓe kaali toon to Ziguinchor ngam teskede won yaaɓe toon yiɗɓe ɓannginoyde ko fate candidature makko kanko général Mamadi Doumbouya Côte d'Ivoire duuɓi 60 baada feetama toon woni mawninama toon to Abidjan lamorgo leydi ndi to Cocody ɗum noon e tawtorede Adama Coulibaly jaagoɗo finance kame on mo mbiyata Ñele Kaba goto e cukko wonande gardiɗo baat noon ko banque africaine de développement dañi duuɓi 60 financement ji projet ji kewɗi Côte d'Ivoire holliti ene jeeya yaddiɓe oɗo henna banque ngam banque o projet ji kewɗi mbaɗaɗi hakkude leydi Côte d'Ivoire kame on banque ngam ɗoftodirala e nder ndiɗon mbaadi to Libéria ken tolno 49 detini dumbanoɓe ko ɓen pusi kaso dogi on kaso taweteɗo no kaso biyeteɗo Kakata taweteɗo 55 kilométre hakkude Monrovia lamorgo leydi ndi police kame gendarmerie moɓodiri oɗo saaha ngam yiitude ɓen fusɓe oɗo henna kaso dogi ko criminel uji mbaɗe ladde jeehi to leydi Libye hanki jamma fayi hande waɗi hitande wonande wen peƴƴirde bonde musne innirnode daññela arnode toon to derna noon ko wuuro tawetego e Libye ha ganduɗa kene tolno e ujunnaje 4 neɗɗo kalki hen woni maayi hen 40 ujunere neɗɗo dogi jalti koɗɗoɗe men waɗi gañiɓe hewɓe koɗɗoɗe kewɗe pusi kono andala ko gasi ɗum ko caggal nde barasuji ɗiɗi ɗi derna pusno diƴƴe naati toon kono andala ko gasi yaano kala arti tan koɗo wonno to leydi Tchad toɓoli kewɗi jippiɗi teskaɗi leydi Tchad leydi Cameroun Nigéria Niger ɗiɗen nokkuji kala lumboto koye diƴƴe kewɗe no feewi to leydi Tchad tuggal mata lewru juillet fayinma ndu lewru ndu gonɗen 341 neɗɗo kalkima tawari men ko diƴƴe naatɗe e galleji pusɗe naatɗe nokkuji kewɗi million piccal 5 wonande kay ko dogi jalti koɗori men ngala ɗo koɗi daabeji kewɗe kalki hen galleji kewɗi pusi hen remru boni hen nonne kadi nooro Cameroun nokkuji ɗi diƴƴe kewano yiyede ko wayno Niger ha fayenma Nigéria e nder ɗiɗon nokkuji kala to RDC Congo limore maynoɓe dumbirdo ndundo makkala koko ɓeydi 131 fittande woni ko hedde nden fiɗande kure ɓen doginnoɓe fusde on kaso ngam dogde wi porte parole gouvernement o ha hande kay koreji ɓen mayɓe taweteɓe to morgue koreji mabɓe kolliti donki yiide ɓalli ɗi kono kadi laamu ngu holliti oɗo sawon ko himmirani ko wona ɗin ɓalli himmirani ko vaccine de ɓiɓɓe leydi ndi e oɗo henna ñaw biyeteɗo bade baɗi mo ganduɗa teskaɗo e nder leydi ndi joolam jaberi jabɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj gaddoɗen noon ko toon to États-Unis de Amérique hanki ko débat gulɗo diawa hakkude Kamala Harris kamene wonde Donald Trump
kuccam tengurengu ellema wi wonande kay Kamala Harris oɗo sa ɗeɓi 2017 Donald Trump ko fate kuccam taw ko kursi faade galle danejo ɗo hen e novembre woni présidentiel États-Unis d'Amérique. Alassane Oumar Mbodj fuɗɗotto ko toon to leydi France. Mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV jolam jaɓere e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Faraysi toon dey ene wayno hono maire mo Paris o biyeteɗo hono Anne Hidalgo o ƴetti hono pellital ñande ala altinare jeenayi lewru hono septembre ujunnaje ɗe nogas nayyi wawde kay wiide hono vitesse autoji circule uji ɗon ɗi e nder hono Paris ani e papporɗo ɗum foof ma waw kay waɗede taw kadi ko tongue ko neɗɗo wawi dogde e waktu wona 50 kilométre taw kay kala a waktu ɗum noon ko fuɗɗoto ko goo lewru octobre fandu daraɗe ndu ɗum noon ko ñande hen fuɗɗoto taw a mbawa ƴettude hono pelle uji ɗum ɗo foof saabi ɗum noon ko mate aɓe keeɓiɗo cellal taw kadi ko keerigal ɗum noon kadi ko fati kadi e weeyo ngo hani taw kadi ko ɗin ko nande ko wiyete hono pollution d'air ko ene wayno weeyo ngo foof ene wanta ko cuurki en walla ni ha ɗeɗe gueɗe kala ko bonnata weeyo ngo ko ɗum ɓe jiiɗi haɓade ha cellal duumo toon to leydi hono farata ha arti noon e lamorgo ngo toon to Paris ɗo de ene wayno ko so tawi jangol ari toon leydi hono France noon kay ko heddi e nder dongre Europe nde kay nogas ha 30 e nder temedere ɗum noon ko ɗin taw kadi ko ñaaki ɗi ene teska ene maaya taw kadi ko cowanɗe ɗiɗi maayata toon ɗum noon kadi wawa kadi wardeɗi kadi ko saaha ko yimɓeɓe no kutorto ɗum ni mbaraɗi ɗum takati kadi e waylo climat o woni weeyo ngo kadi ene waɗaɗi kala saaha kadi koto ɓuuri wodi kadi waɗi ko wardade kadi ko wiyete kadi kutortoɓe ɗin taw kadi ko produit ji taw kadi ko chimique woni pesticide en ɗum ɗo foof ene saabi ɗum ɗi mbawa kadi kono mayde kadi ko wona ɗum ko won ɗin taw kadi ko ñaaki goɗɗi ene gummoroɓe to banggue taw kadi ko Asie toyede to banggue o worgo yaɓan ko funnangue guila kay hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeetati aɓe teski wonde oɗo ɗiɗon noddeteɗe hono Varroa districtor ko ɗiɗon gara kadi ɗiɗo kadi guuri koye ɗiɗon kadi ñaaki ko hen kadi ɗi guuri ɗum noon ɓe guuri noon ko wiide wonde ɗum ɗo ɗen ko waɗi ono fayere mawde Mexique toon ene wayno dey ko ɓen manifestanoɓe toon kamɓe dey ko caggal kay nde ɓe lundi ko jaadani e oɗon taw kadi ko gardiɗo hono laamu ngu jaltuɗo ko biyete hono adresse Manuel Lopez Obrador ko ɗon suudu mabɓe kono sana ɗon gonno taw kadi koye e nder batu ko ɗon tigui ɓe mbawi kono wiide wonde ko manifeste ɗo mbawi hewde dolni ko ɗon président taw chambre hoto wawi kon dartinde kono golle ɗe ɗum noon ɓe mbi wonde yooɓe dartin taw kadi ko manifeste kadi keewi doole no feewi ɗon ko Russie wawi hono ɓeydude taw kadi ko jama mabɓe moɓe jeeyano hono leydi hono Inde ɓe mbi noon hayso tawi ko prix ɗi wonno usira taw kadi ko hakkude leydi Russie ndi e leydi hono taw kadi ko Inde ɗum noon ko wawi hono ɓeydade foof e ɗiɗo lebbi kono jeegom battidiɗo ma won nogas e ɗiɗi e nder temedere kono noon ɗum foof dey haɗani taw kadi ko ɗin jencudi Della Rosa wawi kay wona dañede hen to leydi hono Russie ɗo ɗum noon taw kadi ko ɓe usini taw kadi ko leydi hono Inde e ɗiɗo taw kadi ko e ndeɗo hitande wono wattidide Gaza toon dey ene wayno ko ɗin jangguji gonti toon to al mawasi ɗin ko tâche ngaji goni toon ni e wawde kadi wadde gueɗe ɗe jaadani to banggue leydi Israël ni e to banggue leydi Hamas to kamɓe foof goɗe mabɓe foof ene waɗa ko jaataki no fewi ɗum noon kamɓe ñande talatare sappo lewru ndu gonɗen ndu ɗum ɗo kadi ko bombardement ji taw kadi ko dow kadi gaari fodde 40 mbasi hen fittali mumen taw ko armée Israël noon wi wonde kañum cible ko taw kadi ko centre mo commandement mo Hamas en ko on o cible ɗum noon Hamas en noon mbawi kadi hono yeddude ɗumen ha laaɓi Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tongguɗen e dongre jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar ɗo gam weltare Ayawood gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi jolam jaɓeri to leydi Mauritanie ko musidɗo men Haali Abouba
ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr gorko mon dulmaji to kabiri to ko Saydou Abouba muluk sayba gorgola kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena